inspiration mbeɗa wawi wiide ardi rokkimi on ɗon gonɗon miijo ko Elhaji Baba Mall, par ce que tellement que ko kawiraɗo mbeɗa waɗamo, mbeɗa waɗamo big up e wiidemo aussi massa. Donc voilà, e neɗɗo mo jaruɗen o woni Mansour Seck, Mansour Mansour Dine Gawla. Ganda ko mbelu makko, ayi mi wiyata ni ko sehil makko walla ko jaadidu makko, mais ko mbelu makko. Wiide tan ko yo Allah yurmomo yaafomo, juuɗe moƴƴe jaɓomo, Allah harnuma aljanna. En tout cas Mansour kanko waɗi accomplir mission makko, faami kala ko fonno wadde walla waɗande leñol ngol o waɗi. Enenne oɗo saaha ala ko mbawɗen so wona ruttundemo duwa o kala julde duwnomo. Donc voilà, Elhaji min ɓoydi woni kawam. Donc voilà, c'est un oncle que je respecte, hein. C'est un oncle que j'aime beaucoup. Ko mbeɗa wawi wiide mbeɗa rewre makko aussi fannu almudagal, par ce que fannu almudagal ko jangude neɗɗo, par ce que neɗɗo sa rewe mum fannu almudagal tan ko jangude mum, ko jabde aussi. Est ce que a faami de oɗo wonko jogui ko ganduɗa hoore ma kono nafma bang yo bang. Ça veut dire que amin kalde min jewtidu ko heewi. Mbeɗa wawi wiide wonko cuusmi min nalanki o hande ko nalankoɓe hewɓe cuusa e Baba Mall. Ayi mi wonko cuusɓe haalde walla wadde ko nalankoɓe hewɓe cuusa. Wona hulde pakko leñol, mais peut être ko teddugal mo jogue pakko leñol. Mi anda sa faami, par ce que des fois ko wiyete ko sa yi colel waɗimo mbarodi tan ay dara, par ce que eɗen gandi mbarodi heƴade colel, mais colel waɗɗo mbarodi te pourtant nde ɗum dillintamo ni o wona koye vaabi suji makko. Donc voilà, te pourtant ko colel. Allah waɗi mbeɗa ara édition ji kewɗi Blue du Fleuve. Mi yi mbeɗa yiya Blue du Fleuve impact mo waɗata e nder Podor. Gartam ɓolam, gartam e Podor, mais gartam aussi e diwan o, par ce que aɗa ƴeew Blue du Fleuve sa ƴeewi ko sa wiyama so wiyama jokkere enɗam tan ko toon haaɗi. Neɗɗo luttunoɗo wuuro mum arta, saabu nortaali hen. Neɗɗo joguinoɗo complexe e wuuro mum, waɗa yimɓe ganduɗa hoorema jogui complexe gurum men quoi, jomum her sa hay wiide gayno ɗo konmi ayi arta walla jiyaɗi on a faami no farnoro. Yimɓe woɗɓe des bailleurs gara mbaɗɗa hen moyen ji mumen, boutique aji marcha, jakartaji marcha,